أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله eɗen puɗɗoro goto bajjo gonnuɗo kala ko woodi ilallahu taala laamɗo laamiɗo laamɓe laamaɓe mo ala nando wooda funere jakoraɗo aduna e lakal caggal nde puɗɗiɗen malnoriɗen lillahi eɗen juula e gadiɗo tagede cakkitiɗo feñje mo ɓuure mum kaldotako gadiɗo tagede sakkiti feñje woni o mo yimɓe e jinneji kam e seyɗaneji tagara sababude mum wadde julɗen koye hatimul anbiya imal mursalin mouhammadou haydo halqillah mouhammadou rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam caggal nde eriɗen allah inulaɗo mum eɗen disno waliyaɓe e seeremɓe leydi kala hilifaɓe men to banggue diina e hilifaɓe men to banggue aada tawi to joni ɗo barkinortoɗen ko kodda adama ayse eliman siré samba demba ali moktar tal to halwar ko kanko wiyete cheikh oumar yakare leñol men en barkinorima noon galle alpha mamadou ahmadou ceerno mamadou siré tanum sogno ummu hammade hamedine ɗum koto diri lamba jara diasa salluɓe sambiran saare nene saare baba to ilna wiya balle wallede salluɓe sambiran en barkinorima taniraɓe alpha mamadou rewo e worgo kala caggal nde ɗum yawti ɓiɓɓe fulɓe moƴƴuɓe hettiɓe jibinande Fouta e kumbaru tule ceene mama gendi to cooji ngullara barkeje dande maayo mbimi yanode kadi arti émission mon Siifa Hanki Pinal Hannde tawi ko émission mo ɗowanto on ɗum jaltaɓe sumare seydo salli kalidou kokoɓe o yetta o jeeya ko walalde caggal nde mbiɗen kadi yanode arti mbiyen haade hay hunde haade haydara eɗen jogui ɗo henne suka dimo bobo joom jamanu jiɗaɗe e mawɓe teddinaɗe sukaɓe guittanaɗe gueɗal e yontumo ha timmi mankani ko nalanke mbaɗaɗo reconnaître sur le plan international ko adi ko mboɗo rewa e inde nde mboɗo sakkitoro yettode nde mi wiya wonde yo duusam o duuserami dande nde hawnaki so yimi tan ma fulɓe ɓe keftin dande nde ɗum noon ɓiɗɗo ceerno adama gayyo e moolo mañanga e windo ɓe ceerno adama gayyo kay moolo mañanga e windo ɓe gay yankinare ɗum nanema lamderagu ɗum nanema gay ceerno adama eyyi gasa wonde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ha timmi mankani gasa wonde tawi on keptini dande nde oɗo ko suka dimo bobo joom jamanu nalanke international tawi ko nalanke pullo ɓi pullo keccel talinogel miñede gorko tuballo baɗɗo ko tiiɗi e nder nalankagal golluɗo ko tiiɗi e nder nalankagal kadi garɗo e nalankagal law gasa wonde tawi on keptini dande nde oɗo woni dono dontuɗo to banggue nalankagal ma en garoy hen kono to joni ɗo mbiyatenmo ko muule moni kanko namnoroɗen mo hono dani an joom dande welde o an muule moni an piranamin patirnamin no hoɗi an bisimilla o ko Alassane Djibril Diol gorko mo dogi dombi walla mbiyen Alassane Dali Banna to e sar sukki e mbolo gawdi kajule gaɗa maayo joofi sisiɓe ko tanum Ali Hammadi Ali aha walla mbiyen tanum aljuma lungdu e buubu lungdu ɗon koto dogi domi ɗo tanum Ali Hammadi Ali kon ɗon koto sar sukki e mbolo gawdi kajule gaɗa maayo joofi sisiɓe sa welama nawa kam sar sukki kala to mbeɗa ka nawa kam dogi domi sa nawa kam kadi ha ɓukki sarankoɓe foof nan ɗon kadi ko taniraɓe kadi Banna kadi mi wima muule mbiɗami oɗo ko Alassane Djibril Diol mo dogi dombi Alassane Djibril Diol mo dogi dombi ko bamma wima noon wallahi a ruttima to
to sara sukke mbolo gawde kaccule gaɗama jokkere sisiɓe salamboye lemu demba ballele balamaji wallahi mbiɗa toon no mbiyeteɗa toon Alassane Dali Banna Alassane Dali Banna wallahi est ce que ɓurandede jama wadde somi jumani ka tanum Samsidine Yahya algal qamar wirda Moustapha ibnu Farmar binti ya Rasulullah wallahi en calmini en juurima sara sukkinaɓe mbaɗi kutte ɗum noon Alassane Djibril Diol ko minema noon hannde to banggue namle ɗe wallahi caggal nde mbimami muule jaabiɗami min namnoma to banggue jangde hade hay hunde raw an Alassane Dali Banna a naahi jangde école walla alquran so tawi ko école to kaɗɗa so tawi ko alquran kadi ko holto kaɗɗa mi fuɗɗoroɗon namle ɗe eyyi janggumi ko ɓurana kadi mi woɗɗi e ɓurana goppirmi ko simorni e sala sa ilun mbiya jabin waaqi in goppirmi sala sa ilun mbiya jabin waaqi in lil kefirina ngo ɓurano aha laysalahu dafi min allahi mi yiɗi no mbadden karfoje kono ko mbiye ko an tadi eyyi ko ɗon ɗaccirmi sikka noon ko hedde isa dia en ala mbadden karfoje mais to ne woɗɗi ngu tagandi ɗon ɗaccirmi to banggue école woni a jubbi hen seeɗa école mi sohara kono hamini ƴetta hamini jangga lesson pour oɗon jangga yawrani jangga yawrani eyyi wallahi aɗana abbirini ko école ko kono ko ɓuurano ko kam tabarakallah a dañi kam ko ɓuuri juldude wallahi wiya a won jomum min tabarakallah machallah wallahi en gari kadi e namdal ɗimmal teɗono ɗen namdal tarabal mi namnoroma kono dani to mbadina lankagal aɗa andi so wiyama Alassane tan hakkillaji ɗi foof duttoto ko e ma wallahi nde wonno aduna o fof wona an tan innira Alassane kono kala to Alassane wiya ɓerɗe ɗe ina duro hakkillaji ɗi ina duttoro e ma wallahi joni noon ari ha heeɓi ɗo a haalani min to banggue jangde amin jiiɗi andude e fannu nalankagal ngal mi namno noon gaddana min morso ko adi kada jabto inchallah fannu nalankagal ngal holde teskiɗa naɗɗa nalankagal ko adi kada jabtomi noon addan min morso keso pul yimɓeɓe duttoro e namdal nenam ko neno yam jafoɗa ko babo yam jafoɗa o yaay neno yam ko neno yam jafoɗa ko babo yam jafoɗa o yaay suka gorko ko yummaren ma e ndiyam e jeygol sa dañi jurmoɗa cinnaɓe ɓe suka debbo ko yummaren ma e ndiyam e jeygol sa dañi jurmoɗen cinnaɓe ɓe taw ko hani wonde foti yo sa ɗannima caggal leydi ko duwo yummanawma toon taw gonga sa ɗannima caggal leydi ko duwo bamanawma toon se dañi jurmoɗen jinnaɓe ɓe Allah jarama a jarama ɓiɗɗo basorɗo Alassane Dali Banna gasa wonde tawi fuutankoɓe ɓe ɓe diwi heɓtinde dande ɗe mbiɗen noon hannde en jumnata ko e namle ɗe sabu ko cacca care o ɓuuri wodde en ko guitoruji ɗi e kolliɗi ɗum woni ko jiɗɗen wadde favorisé mboɗa andi fuutankoɓe ɓe ɓe jewnima mboɗa andi kadi ɗanniyankoɓe ɓe ɓe jewnima ɗum noon hannde ɓe itta ɗo muuya mabɓe ɓe itta ɗo dakame mabɓe e oɗo émission mo mbiyeren Siifa Hanki Pinal hannde duttittoɗen ga ko e namnal nayoroɗen to banggue mbaadi nalankagal Alassane jibinama Allah fecci ɗum ko wiyete ko nalankagal joni noon eɗen namno haade hay hunde Alassane hol hirhande naati nalankagal e saaha kadi nde narata nalankagal mate
Alassane ina jogii ceerno e nder maggal walla la Alassane ala ceerno Alassane fintan woni ceerno e nder nalankagal bisimilla e sumare Allah jarama kadi banggal nalankagal mboɗo heewi yiide sen jettani Allah en mbawa yettude kadi sababu tawi sabu ko wawa yettude Allahu ndaw bokka min kala ko mbawmi dañde e nalankagal mboɗo yetta Allah mboɗo yetta jinnaɓe mboɗo yetta Mamoudou Diol Mamoudou Demba Diol ndeysan yo Allah yurmomo yafomo ko mawnam ko sehilam ndeysan kadi yo Allah wonmo yurme ɗum amin kala ko mbawmi dañde ko kanko ndeysan gila mboɗo famdi koye makko nanmi won groupe Olel Fouta koto ko Mamoudou Diol waɗimi tette gila mboɗo woni cukalel ala fof nawami kadi e guure Fouta ɗon ha Mauritanie kala ko mbawmi dañde nalankagal ko Mamoudou Diol ko kanko jangguini kam nalankagal kanko holli kam nalankagal no waɗi ko ni yaru ni hay ko mbaɗa miɗo guitare ko jimi fof ko Diol koko Mamoudou woni ceernam min e nalankagal Mamoudou Diol so wonna alɓuran mbiyen ko kanko toɓɓanma ba wallahi walla wallahi kaldiren koye ɓiɓɓe fulɓe ɓe de wallahi no woodi yo haala leer laaɓa wiyeten wallahi mbimi so wonna alɓurana mbiyen Mamoudou Demba Diol toɓɓanimo ba wallahi kadi sa wiyani hono dani hay sa worani Allah ma woor hoorema wallahi nde wonno hakkude ma e Mamoudou Demba Diol ɗum ina leeri ina laaɓi kadi ɓiɓɓe fulɓe fof pawi hen guiri mumen wallahi mboɗo siftoro ɗo sangaji ɗum are ɓoyde seeɗa wallahi e saaha nde jiyatmi Mamoudou Demba Diol yo Allah yurmomo yaafomo yafodomo e dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala wallahi e saaha nde jiyannomomi mboɗo yiyannoma hen kono e oɗon saaha a diɓi famɗude aɗa famɗi wallahi wadde tuggude e nden fewde ɗo so tawi Allah hoddiri yamiri ɗo e nder studio Piindi TV sen kawri mi namdimama a wi kam ko wona ko jaabiɗami ko mbiyanmi ko hay sa worani Allah woori hoorema Allah wallahi alhamdulillahi rabbil alamin Allah wallahi ko heddi ko leeri laaɓi wallahi an aɗa jogui ceerno e nder maggal ko ɗum woni ko yimɓeɓe kalata kala ko neɗɗo ina waɗa yo jogoro tugnorgam Allah wawi taw ko guyka yo won guyka gertode walla wona guyka makka wallahi so tawi a nanguirama guyka makka sa namnama hol ceerno ma wallahi wi ko kaari woni ceerno ko kañum ekkinimi no makka wujdirte wallahi so neɗɗo ronkaji seli mi fini subaka law tan mi ari mi woni ceerno mi rewani to bayde ɗo ina tundi haqqille sambayita wallahi ɗum noon tabarakallah machallah wuur ko heewi wallahi min ko heddi ko noon duttoɗen hade mi addude namdal puurankoɓe ɓe no mbimini wonɓe diaspora ɓe no mbimini eɓe jewnuma min kadi morso goɗɗo hade mi ruttade namɗe ɗe bisimilla Alassane mbar jara jamareɓe men togara mbaɗa yewta jamareɓe men yaar ɓuuri jonde togara Alassane eyo ay so e gorko yo makkunel woɗɗani nima Alassane yaar ɓuuri jonde togara Allah jimalal Diol e gorko yomo lewe mbasa balɗi no kayinali borode wallay koye jamere min jeeya yaare ɓuuri jonde toga Alassane eyo jamareɓe koye so kalama gallay Ali Fall e wallay koye jamareɓe jeeya tigi tigi yaare ɓuuri jonde émission toga moon Siifa Hanki Pinal hannde o e Piindi TV en jeehi jokku jambaro Amadou Mali Gaye gorko mo samare Amadou Mali Gaye nima kono ma jaari don seeɗa Amadou Mali wallahi Gaye koye jamareɓe jeeya ko gorko mo sambay samare ko ɗum bañi e muuse giwal aali gangal muudo welde baala jabbu kana lewel ten takkere cilal baari ɗiɗi nano e ñaamo wuro ten mangoye tokoso wuro ten Amadou Racine Amadou Hawa Siré Hamadou Moudatou yo Allah yurmomo yafomo yafotomo e maɓe tu jokkuja hen aha Amadou Siley Mbodj jamde mbawa gorko mo ngorel o gorko mo ngorel mi jiru toon Matar Mbodj ndeysaan wallahi koye jamareɓe jeeya yaare ɓuuri jonde toga ndeysaan jambaro
jambaro ko so innama teddinen mawɓe men gando maayo debboyo mo mbalo nena takumo kala jeeyi wirnima kono ma jaani wallay koye jawareɓe jeeya Allah jarama a jarama gorko pullo Allah jarama a jarama yerimayo joom haygo e dongo Allah jarama a jarama yerimayo mo yarani deɓelle mo battani balaje gaari mayo tanu jaltaɓe tikkalaɗe kayanodi ƴeegue mayo moosa be peƴe ndecca ha mayo ngo newo wele lumbade jaltaɓe joom haygo e dongo a weltanama a wiyama yo Allah junnu balɗe ɗe amin haɗa kadi perguitte aduna amin waɗi fayida ko adi noon ko eɗen duttuno cacca care o ko wayni so tawi jonde nde ɗon jooɗama fala ɓuuri ko duttoɗen to cuuɗi men wallahi duttitoɗen e ɓe gandanɗa hoorema kamɓe deyi koɓe tuugnorɗe men nde wonno koɓe seeremɓe men ko kamɓe kettani en e Allah wi nulaɗo Allah wi Cheikhna Ahmed Tidiane wi woni hen kadi mbiya mamiraɓe mumen taniraɓe mumen e babiraɓe mumen mbi wadde haade hay hunde en jahat to e madi kuuru kara madi jammana dimɓe wuuro diira jamma saɗira wendoga juuroyoɗen dono dontuɗo bammu rutti kadi ronti mamum oɗon gandi ko honi yor moƴƴo ceerno Bun Oumar woni ceerno Alpha sa nani ceerno Alpha ko kanko ronti Bun Oumar noon ko moƴƴo ceerno Hamdou Aladji Demba Hawa Alpha Mamoudou Issa Demba Gallo gaynako Sidiki Borwal makama pullo joom nayyi on pullo ferno bakuna telli gawdal kooli arti wiya joom duɗe defte kame alluji jarama e Hamdou may Aissata Mariam ceerno moƴƴi ani baɓe on ceerno Alpha noon ko lomtiɗo bammum lomtiɗo kadi tano joom haqiqa laɓɗo no Allah noddirte en mbimo jaaƴ en calmini min juurimomo holno mbatten kadi en jahat to Duwoyra sen jeehi to Duwoyra ɗo juuroyoɗen kadi ɓiɗɗo basorɗo o jono dontuɗo bammum joom fatiya joom salatul fatiya duwotoɗo Allah jaabo kaɓareɗo Allah jinga torode Samba Ngari juma e jama on woni mo mbiyatmi tokara mamiraɓe mum ɓiɗo tokara mamum to banggue bammum tokara mamum to banggue yaye mum holno pamaton ɗum ay Duwoyra holno wiyatama ko ceerno Maktar ceerno Amadou ceerno Maktar Alpha Bocara o yetta ko tin ɗum ko Duwoyra wiyatamo noon min nawamo balle walalde min mbiyamo ceerno Ahmadou Tidiane moƴƴo nene rugi ceerno Ahmadou Tidiane tanum Alpha Cheybane tanum Alpha Mamadou Ahmadou ceerno Mamadou Siré on ko tanum sokno Mouhammad Hamidi oɗon gandi on joom jamanu guinnaɗo wiya ceerno Maktar o yetta ko tin ceerno mbiya wurtella eɗen cakkitoro en mbawa limtidde foof kono jehen to daara halayɓe eroɗen joom haqiqa o joom haqiqa jaaɗo ha yetti Allah o mo mbiyatmi taalibe Baye Niass dariɗo e lawol siratal moustaqim joom Allah wi nulaɗo Allah wi Cheikhna Ahmed Tidiane wi gando Allah guiɗo Allah torode Samba Ngari juma e jama janggowo juulowo joom fatiya joom salatul fatiya duwotoɗo Allah jaabo kaɓareɗo Allah jinga noddo Allah ko leelani noto oɗon gandi on woni biyeteɗo ceerno Nourou Dine ceerno Nourou Dine noon o yetta ko sal mi wiyatamo sal ballo lamtor sokkude fof pellama heddima kural gora sikke ala tottere komo wofara mbimi ko jaaɓe mi jaaɓi ko Nourou ko gonga jettiɗo inani yo Allah junnu balɗe moƴƴinana battane ceerno Nourou Dine sal baalo jeeyaɗo to dara en jokki golle en jeehi addane morto goɗɗo cay ayo Fouta min mi yewni Fouta ruuto Fouta jiya bande en eyyo ruuto Fouta jiya bande en jillimi toro jillimi law jillimi bosayirlaɓe jillimi damga ile munna to Fouta jiya bande en eyo jillinomi dunga wuuro ceerno leydi boye dabo ko giɗam jillinomi dunga wuuro ceerno leydi boye dabo ko giɗam Hawa Isa huleyisi hayoma Mariam Sall ruuto Fouta jiya bande ruuto Fouta jiya bande en ko PULAAR de ruuto Fouta jiya jeeri men
e ruta futa jiya walo meɗen e ruta futa ƴeewa kolade men e ruta futa ƴeewen maaje meɗen awa wadda je aduna ko ɓuuri banden ruta futa jiya banden on keɗima ko onon keɗori noppi on Alassane Daly albarka Allah moƴƴo nene Daly Bane ha joni deyi en jokkat namde duttoɗen e titone nde saabu oɗo émission wiyete ko Siifa Hanki Pinal hannde oɗo émission o dogata ko ɗo e Piindi TV Piindi Média wadde noon ɓaade garɗen koye mbadinalankagal ko hen nayotoɗen to banggue Siifa Hanki Pinal hannde mboɗo yinno namnadema to banggue nalankagal ngal tugnade e nalankagal hanki e nalankagal hannde holno jiruɗa ɗum hol janggat mo joguiɗa e ɗum pirana en paccirna en eyyi nalankagal hanki no wadde fayida hannde min e yiyande min e nalankagal hannde dalilu dalilu saabu dalil mi yiiɗi noon nalankagal hanki ko ɓuuri en hewde jomumen bittat jaa e reedu Fuuta o mbaɗa lappi mbaɗa foof ganda musikiki ganda foof nalankagal hannde noon ko ɓuuri en hewde finat tan yomi naati mi woni nalanke daro kadi yo walle gonga noon neɗɗo a waɗa yimɓe mbale ko an foti wallude hoorema hewɓe noon ne jaaha e mawɗo nalankoɓe hono hélas Baba Mal ɓe mbiya Baba Mal balle kam Baba Mal yimɓe duttude Fuuta mbaɗa lappi nono heewi wiide eyyi mbaɗa tourné ji ganda wolyaɓe Fuuta ɓe ganda seereɓe Fuuta ɓe ganda kolade Fuuta nde ganda jamereɓe Fuuta janggo e jaam so tawi ari ɗo e Dakaru jeeyayi mbawa wadde hunde ɗum tagui nalankagal hannde mbaɗa wawi yiide nalankagal hanki ɓurno hannde noon pinɗo foof so tawi wonko mbaɗɗa hayso woni morceau ma oɗon ɗeɓa haalde haal ko noon tan sa ɗeɓi haalde somi ari komi kaalo ɗum haaltan ko noon tan sumare ngal hanki e ngal hannde ngal ina serti wallahi serti kadi ko an haali mboɗo tentinanma haalande wallahi so haala ka woodi musde hettiyankoɓe ɓe mi ittuma e haalande nde mi watta ɗon hooram mi wiya ko min teyi haali wallahi e wonno nalankagal ngal ko enen fof ndendi pote maggal wallahi so ngal yooɗi jooɗen e nder heen Wallahi. so ngal woodi no ngal wayi enen fof keɓen heen ko Wallahi. hanani ko fotani wonde keɓen heen pecce men ɗe gandanɗa hoorema en jiiɗa ɗum en jiidana ɗum meccal ngal a haali gonga nalankagal hanki e nalankagal hannde ene serti hanki holko wonno hanki holko ardorono koko wiyete ko yidde sa yiiɗa hunde sa halfinama huudere nde ɗon a ɗallata e makke e mayre haqqille a aynata a reenata kono sa yiiɗi a yiɗini hoorema ina haasi gayna ndena ko jiɗɗa wallahi hanki nalankagal ko yidde to neɗɗo natirte nalankagal ɗo natirta ɗon tan ko saabi Allah e nula ɗum ko yidde mum nannata ɗum wallahi wadde so tawi a naati e maggal to hankiɗo an a jogata ko hay anniya goto a jogata ko hay fandare wotere a ittata nalankagal ngal aɗa juloro ngal hanki nalankagal julortaki ko yidde nandarma hen so yidde nandima nder hen an kala ko fi jawdi aduna mbaɗɗa ɗum koye dernier position ko hanki kono hande noon tel n'est pas le cas wallahi hande heewi e nalankoɓe ko julaɓe heewi e nalankoɓe julorto ko meccal ngal wallahi ɗum waɗi ɓe tampantagal hanki yimɓe ɓe ɓe tampanno ɓe mbaɗa hakke bawal mabɓe ɓe daro ɓe dado ɓe darano haɓe keeɓa fodde mabɓe to banggue gandal wallahi hanki kono hande tel n'est pas le cas hande eɗen gandi waylo o koko waylo wallahi ɗum noon mbasen junnade nde ɗon haalande jaɓen gonɗinen kawren e konngol wonde nalankagal hanki ɓuuri laabi temedde jeenayyi to nooti indi mum ɗo nalankagal hanki wallahi ngal hande ngal en paamani kadi gonduɗen tan ko en paamani o heddi ko noon holno mbatten wallahi ɓiɗɗo basorɗo hono Djiby Dieng joguiɗo kaɓirɗe o o ɓaadi en joni o wi ko keddoroɗen heewani ɓaade noon heewani holno mbatten gaddana en morceau kadi yimɓeɓe dutto kadi e namle ɗe ɓooyata kadi yimɓeɓe kadi mbaynodira kadi e golle ɗe bisimilla
Tudungal na dasata ke mirondo mirondo adori e pulam ja Tudungal na dasata ke mirondo mirondo adori ay pullo e Mansour ja Eyo ay pullo oy pullam Mansour Dia Seri Hawa Seri Saudatu Mansour Dia gorko mo ko bilo Eyo mi joruto Nesa Holton wabe no Ablaye Balsi gorko yo mo samana dane mayo nana Canada Abdoulaye Sy walla yefti ya do Balsi yo wur mi joruto Jibi Alpha Diol nana France mo go gorko yo mo le mbasa oy Jaligi gawlo nyang mi joruto gorko yo mo jallube ay nani mi ceddo me ñu ganna dibide suñan bandu mortal ay pullo Mansour Dia ina tagi harmani limtu gorko mo ko bilo Mansour Dia aduna ko golle tan Seri Hawa Mansour Dia Seri Saudatu Mansour Dia Tumare hono way Mansour mo heewi yurmede Nesa Mansour omo yankini jako pullo gorko mo kobilo Ndesan mi joruto Holton Dawda Cilel général Seri Khady Ndiaye ɗon tawnomi Moussa Yero Diol bandu Dawda Yero Alassane Dali Banna a siftori yidɓe ma a siftini kam minnene yiɗɓam nde wonno aduna ko waɗi tan e haali ɓura wadde ɓura haalede sa ɓuri wadde ɓura haalede a ɓuri gollade ɓura kadi haalede aduna ko golle balle tan bawɗo fof so wawi yo wat wattinta koye wadde kono kala ko wonnoma wattide haalede tolniɓe e wadde fof yo wat nde wonno battane mbawka ko horade kala ko yiya e aduna koko gasata kala ko yiya e aduna koko wasare ɓaade neɗɗo reɓat wasde ha wasa fittandu mum ɗon woni sotti ɗum noon eɗen mbiya ɓe Allah halfini mbawka ɓe Allah halfini jogogal eɗen mbiya ɓe kalif mabɓe Allah baɗal wallahi to neɗɗo tolni e wadde ɗo hono fad ha wiye yo wat to tolniɗa e wadde ɗo wat a wattinta ko e wadde de nde wonno ko heewi koko gasata ko heewani koko gasata wallahi ko moƴƴi koko gasata ko moƴƴani koko gasata wallahi ko feewi koko gasata ko feewani koko gasata ɓaade fof rewata gasde ha heddo laamu Allah ko laamu Allah tan heddoro kala ko heddi koko gasata eyyi ɗum noon en beltima en beltanima kadi oɗo morceau en dutti sababuji ɗi kadi e ɓe jeyɓe sababu eɗen mbiyaɓe ko mabɓe ko yo juur ɓooya wasa bonde wallahi heddi noon ari ha heeɓiɗo ha mi wari en kono noon ma wodde e sehilaɓe men ɓe ciftorɗen wawi fodde fof ɗaccone hakke wallahi ciftorten ko gorko cubballo nana to e dowlaji dentuɗe Amérique le beau gosse mo mbiyatmi darogal e nder subalɓe wallahi darogal e nder galle amen darogal e nder hinde amen wallahi ɓiɗɗo basorɗo joom jikke pawade yakare o beeli kala joni on ko moƴƴo Hammad Demba Hammad yeɗo gadeji Sala Samba Hambe Mali moƴƴo Hadja Bintou Babou Yel Buna mo mbiyatmi kodda nene e baba gorko cuballo nana wali to e dowlaji dentuɗe Amérique moni yon Seydou Biya Seydou Samba haali ɓoydade cillo binte magam gorko cuballo ya wona e jaam amin yo Allah waɗi kadi e jaam ko wona ɗum ko kadi mboɗo salmina mboɗo juuro ma Niass nene galle ko ñang o yetta omon to Canada kanko nene galle mi woni mo mbiyatmi dono dontuɗo bamum moƴƴo Salli Mamoudou Wuuri Haruna tawi kadi ko tanum
cillel baydi allungel cillo hammar sukki dappa yeru Boubou Racine a yeru Samba Boucar debbo ɓuri gorko debbo lomtotoɗo temedere gorko mo temedere gorko wawa lomtade nene galle en mbimo yo wuur yo sellu haw hufana jatiraɓe jatan jatiraɓe mboɗo sakkitoro salminde e juurade tanum Samba Daouda mbaɗimo jam dembali Mamoudou tanum idi tanum siré Ali Racine Ali Amar Ali on wiyete Ali Fama lolli ɗum durwalji on porko cuballo kadi nana waali to e dowlaji tettuɗe Amérique bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe addan en 4e morceau hankadi duwodiren e rewɓe fulɓe kamɓe wonɓe fulɓe duwodiren kadi e hettiyankoɓe en jokki golle en jeehi aha o ko Amadou Niang gorko mo tufde gande ko kanko jogani en hoddude wallahi hoddune haala bandaɓe ɗum noon Amadou Niang jokko golle e ko wona ɗum Oumar Booli gorko mo Agnam Siwol ya wuuri yasin ko ɓe garno dusde gorko nanake o Alassane Dali Ban ɗum noon en belama en beltima caggal nde kalduɗen hono dani to guitar ɗo ko kanko Alassane Dali Ban to banggue hoddu ndu mbiɗen ko Amadou Niang gorko mo tufde gande ina jeeya e tusɓen to banggue émission o biyeteɗo Oumar Booli o jeeya ko Agnam ina hufani en kaɓirɗe ɗe ina jogani en kadi caméraji ɗi gorko jontidade saaha mum mbiyatmi lawake laamo lammina dokkowo guese gorko mo kanele kanareje on woni Djiby o yetta ko Dieng Sala wurtella ha kufana jatiraɓe gata jatiraɓe ɗum noon gaddana dernier morceau mbaynodiren e rewɓe fulɓe wonɓe min mi yetti e Allah joomam min mi yetti nene baba jalloɗon kam e jaafoɗon kam min de mi woni joolele liyo eyo Djiby Dieng gorko yomo kanele kanereje tigi lawake laamo lammina salamu alema e mboɗo yima saare tanam Ali Hammade Baydi Hammadi Baydi Hammade Samba Hammadi taniraɓe soki bobo iwa ha bobo Allah dayi ko wale sara suke taniraɓe sabsitin yaki algal amara wirta Moustapha ibn Farmata ɓinto ya Rasulullah wahabu kome a salminama jurnama Alassane Samba Ali on calminama on jurama wone jam mboɗo yima saare tanam Ali Hammade Baydi Hammade Samba Hammadi taniraɓe soki bobo iwa ha bobo Allah dayi ko wale sara suke waɗɗade siwre wasi wayre tungilele jeeɗi tungani wañode mboɗo juuro seremɓe meɗen mboɗo juuro ceerno Hamdou mboɗo juuro ceerno Yibira Allah dayi ko wale sara suke ala Djiby joni noon Alassane ko adi ko eɗen mbaynodira dabbirinen ko ɗemnoɗen yejjidde woni numéro aji ma Alassane ina anda ko dillo e nalankagal tigui finde ko dillo e nalankagal elle somi jumani aɗa jogui tourné de wallahi joga tourné holto keɓorɗa yaade e fuutaji men ɗi ko holton eyi so Allah wurni en inchallah le 14 juin poɗɗen ɗo ummade nden jeeya le 15 16 dogidomi 15 et 16 ko dogidomi 17 18 hayre law 17 et 18 ko mbule wendu jeeri hayre law 19 20 ko fonde Eliman 19 et 20 ko fonde Eliman sar sukkinaɓe nani hen noon jiiɗi rewde fonde sar Eliman sukkinaɓe eɓenen goni e ligne o ko wona kadi sar sukkinaɓe mboɗa haalanma nane kadi e ligne o saabu so Alassane ummimo ummo ko heewi ummoto ɗum noon siftin bandiraɓe ɓe so neɗɗo yiiɗi hebde Alassane hol tongode nde rewat hol numéro mo tottitta eyi so neɗɗo yiiɗi hebde so heeɓi 77 107 66 20 77 107 66 20 107 66 20 mbiɗen ko 77 107 66 20 oɗo numéro de kala bawɗo noddude ɗum ma waw jeeyede ma waw jeeyetede e doggol tourné Alassane Dali Banna mo heɓori wadde Fouta men Kumbaru Tule Ceene Mama Gueɗi bandiraɓe sehilaɓe so haala juuti ñawat wallahi ari ha heeɓiɗo holno mbatten so wona waynodirde e fulɓe ɓe siftinde kadi fuutankoɓe ɓe siftinde kadi ɓe wonɓe ɗo e ɓe wonɓe e diaspora so wiide ɗumen kalifa mumen Allah émission o wallahi
oɗo émission de ko émission pulaar kadi hay hunde joƴƴinani en ɗo so wona dañde to heedi leñol ngol dañde to hetti leñol ngol eɗen bismi moni kala e sifa hanki pinal hannde eɗen mbiya kadi kala ɓi pullo yo ara adda hen junngo mum adda hen participation mum nde wonno kala nde caparowel soyna dow tawat wonto ngabbi so ngambri tiggu yooɗi sikki ala ko yaay mum nangue e fala ɗum wallahi émission o mawnirta tan ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe nanga hen o dowlirta tan ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe nanga hen wadde ciftinɗen ko les sponsor la ko fewte sponsor uji ina ñaague kala to pullo wonno so tawi aɗa juuhi junngo so won ko mbawɗa aɗa hollu émission o so won ko mbawɗa hollu sifa hanki pinal hannde ɓamta dowlina dardina fuuta kala yiro hoore mum kala pulaar yiro hoore mum allahuma salli ala seydina mouhammadin wa sallim ina hufno haalirde nde tawi ko kañum ɗo waɗa yewtere nde sifa hanki pinal hannde gorko mo balle wallalde miskina allah pamara doole bayo alyarhim ginnaɗo wiya samba ayda loldirɗo jaltaɓe sumare ceerno salli kalid ko komi jettami à la prochaine dusira en hoddu mbaynodiren Allah jarama a jarama Alassane Daly jarama yo a artuɗo ko ɓoyani amin amin Allah jarama a jarama Amadou amin tawodiren ɗo ko ɓoyani Allah jarama a jarama ɓiɗɗo basorɗo Oumar